Woni e fergo ma, mono tine ñemba yaadu ma. Dullare ñooñe e fergo ma, mono tine ñemba yaadu ma. Dullare ñooñe e fergo ma, Nabi, mono tine ñemba yaadu ma. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Biyeteeɗo Amada. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñjay ɓataake binndaaɗo mawnde 31 siilo hitaande 2025, ɓataake men fahati koye wasiya renndo. Alhamdulillah, en njetti joomi men tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sababu woodeede men e o duniya. En njetti, en njaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, tawaaɓe jokli winndere, Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala. Moni pop ɗo woni, min calminiima, min njuurimaama, min ñaagimaama du'aaw, min nduwanimaama. Enen kala en ndenti, en mbi alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yo Allah ɓeydan en jam, ɓeydan en sutura e nden kay yaajeende kala. Musidɓe tedduɓe, kala aljuma eɗen keewi naayaade e khutba, yewtere men wasiya renndo. Hade men yettaade yewtere men, khutba wasiya renndo, eɗen keewi arde seeɗa e actualité ji, woni kumpital nde tawno jeyaa koye khutba, humpitde yimɓe ko kewi, mbele yimɓe mbaawa janngude heen aduna nden to, ko nafata ko kadi naftoro. Kumpital men hannde, hanki jammo lewru yiyaama e ngoɗo henna weeyo o kammu hakkunde leydi Senegal, Mauritanie, Mali, haa e nokkuuji goɗɗi kala. Laaɓi aljuma hannde o woni 1 lewru Saban, to keewɗen wiide yaawa teppel. Ɗum noon, oɗo sahaa gonaɗo, Sosoɓe, Liiliɓe, Barinaaɓe e Aan Aanɓe e Deedeeɓe, e Geygeyɓe e Gaygayɓe, ko noon ne kadi e denndaangal Caamcaamɓe pop, oɗo sahaa mo ngonɗen, ɓerɗe maɓɓe nana tan nduƴƴa. Nde tawnoo ñebbe maɓɓe gonɗe kalaace ɓooyata wona ñebbe tigi rigi, aɓe ɗaminino ñiraade ñalawma, kono ɓe teskiima lewru koorka ñiraade woodantaaɓe. Teskaama oɗo sahaa ko aksidaaji e nder leydi Senegal. Caggal nde bolol autoroute Ila Touba yooɓi 13 fittaandu, hanki o laawol Kaolack yooɓiima pittaali jeeɗiɗi. Ɗum ko sept place gooto naatondiri e pick-up gooto taw waɗɗaani Kerman Jabella. Ɗum ko hanki saanga 15h30, waɗi noon yimɓe nayo gaañiiɓe heen, ɓeen ne tampi no feewi, ene tawee hakkunde wuurɓe e maayɓe. To leydi Mauritanie, ene ɓeyda faggundu leydi muɗum, jeyi sababu hanki o siifande hakkunde gouvernement mo leydi Mauritanie, kame fo mo ɓe mbiyata, fo mo mbiyata oppe, mo ngannduɗaa ko to bannge développement local, woni 120 million koppareeje dollar ɗo e duuɓi 3, hitaande 2028, ngam waawde ƴellitde yoga e geɗe faggundu leydi Mauritanie. To leydi Mali, armée leydi Mali, kame wañoɓe hinde doso en ene tuuma e wargoji muusɗi, ɗum ko ñalawma hecci hanki o. Taw kadi koye nder commune mo Pokki, Ɓokki, Weer, taw kadi koye wuro wiyetengo Kabanga Bougou, ɗum ko hecci hanki o, sanga 10 heures, ɓen wañoɓe natɓe toon dañi duppude wuro ngo, daabeji kewɗe nawa, yimɓe hewɓe noon, ha hande majji jiyaka, yimɓe hewɓe pittali men guittama hen. Dumbere ka tawete ko nder leydi Guinée Conakry, kanko debbo wiyete ko Suwadu Bari, duuɓi 30. Duuɓi ɗiɗi ko resodiri e joom galle makko, kanko noon ko jeeyowo, joom galle makko Moussa Sow. Rendiniɓe ko haalis, o poñardi debbo, hanki o, o yooɓi fittanum, hande o noon omo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe. To RDC Congo, ha hande de, oɗo saaha woni koye peeje yiilede, beele jaam ene arta toon. Dental Sadaka, taw kadi ganduɗa ko Zimbabwe, Tanzanie, noon Malawi, Afrique du Sud, jooɗima hande jonde toon to Harare, lamorgo leydi Zimbabwe, ngam yiilade tafde konu wawngo kay faabade leydi RDC Congo e rebelle M23. Jaagoɗo leydi France mo affaire étrangère tawama hanki o to Kinshasa, hakkude makko e hoorejo leydi Congo, kono kadi toon to Kigali, hakkude makko e hoorejo leydi Rwanda, beele yiilade jaam duumiɗo ene wawa artude e ɗe leyɗele, kono kadi nder rebelle M23 yaltata Ngoma, kame takko mum kala Nord Kivu, beele ɓeɗo hen dogɓe ene molti to Ngoma, mbawa kadi ruttade e nokkuji men, hewɓe hen ko ñawɓe, gañiɓe, woni hen ko fiɗaɓe, oɗo saaha ɗo jiiɗa kala ko basuji, taw kadi ko safroɓe luli hen. Ɗum jeeyi sababu noon Croissant Rouge erima kulhuli woto Ebola jibinede toon, nde tawno ifño ifño no wayi hewde ni, ene hula woto rafiji kewɗi goɗɗi nattude hen. To leydi Tchad heddaki o ñalawma hande, taw kadi ko armée leydi France toon to N'Djamena, ñalawma hanki o, basuji mabɓe ɗi keddinoɗi, ɓe taggi ɗum ha laaɓi, holliti ɗum ko état major général armée leydi France. To Suède, gorko gaddunoɗo fitinaji 2023, on duppunoɗo deftere Allah teddude woni Al-Qur'an el Karim, biteɗo Salwana, ha ganduɗa julɓe hewɓe ceppino e nder windere nde kala, kolliri metti men faade laamu leydi Suède. Ɗum ko caggal nde on gorko acca e wellitare muɗum, o sokkama kural hanki o, taw koye balcon e nder galle makko. Yimɓe jeeyo nangama hen ngam loskoji mbawa waɗede e oɗon sifa. Musidɓe tedduɓe, ɗum ɗo hen no wonno meftande seeɗa kumpital ngal jiɗɗen addude, humpitade ɓuuri humpede. Ñalawma janngo ko 1 lewru février 2 woni aseɗe alet ko ziyara gando moƴƴo ballifiɗo defte hande o domgo Wuro Alpha demuɗi kala ne gudditi ɗo bettiɗa kala ko kara taw kadi ko ɗen defte ɗe wallifi ɗum oɗo jiyaɗo Allah dokkuɗo hoore mum. Allah subhanahu wa taala rokki hoore mum annabi o sallallahu alayhi wa sallam hakkunde deftere Allah teddunde Alqur'anil Karim e sunna annabi o kame sariya Allah o. Hitande hikka nde noon wattata duuɓi 43 ko ɗo hen ziyara mo ceerno Cheikh Yuma Kanali waɗante ɗum ɗon ɗo Dumga Wuro Alpha e gardegol Khalifa o. O saaha mo gonɗen ceerno Mouhamadoul Amin Ly ɗon ɗo Dumga Wuro Alpha. Kisal transport ene newnana mon ya garaji mon an jiɗɗo iwde caggal leydi ha e nder leydi ndi Sénégal kala. So tawi kay jiɗɗa tan ko yettade aéroport paya cuuɗi mon direct sa ƴetti Kisal transport ene wawi arandema aéroport ƴetta ɗum nawma ha to cuuɗi mon an e bagage ma kala taw a tampani teni kadi a deppisay ko heewi. Kisal transport aɓe jogui vanuji ene nawa yimɓe jeenayo ha 11 neɗɗo kamɓe bagasuji mum kala aɓe jogui pick-up-aji nonne kadi mo cinq place ene waɗi kof mum mawɗo no feewi aɓe jogui sofreɓe nanoɓe pular français e wolof kala teni kadi goni koye jimadi maɗa no jiɗirɗa kala. Kisal transport ari e mon addani mon ko newnude e laɓɓinande mon laabi moɗon ya gara taw wonde kisal no jiɗirɗa oto doguire kala. Ko noon sa yiɗi o yara 16 ko noon sa yiɗi o doga dogde ɓurtundu ko an hen toon an kay ko jol tan chauffeur ma ko pinɗo pamɗo ganduɗo paaɗa. Sa yiɗi jokkodirde e Kisal transport 00 337 45 66 52 21. On numéro ko WhatsApp tan. Appel normal yahata. Walla numéro mo leydi Sénégal, 00221 78 197 11 83. Kisal Transport ari tan ko wallude. Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe yewtere men Buuɗal Yurmede, oɗon mbiye mbaron jari bongal subaka, ɓe jarata ko kafe, ɓe ko kenkeli ba, ɓe ko kosam ngulɗam tan, ɓe ko ataya tan, ɓe ko ma wooda ko cahana, ɓe ma wooda ko talana, fof ne jillodiri hen. Ko wawi wonde fof, ñamde subaka ne moƴƴi. Neɗɗo sa fini subaka, ñaam ko vitamine. Woni hen noon mbawa ñamde subaka ko ma ñawla. Ko wawi wonde kala, ñamde ne moƴƴi, ñaam. Ñamde ko farilla, ko Allah yamiri neɗɗo yo ñaam. Allah wima ko kulu washrabu, ñaame, njare, kono woto bonne. Woto ñaame ngam bonnude, ñaame, njare. Teskoɗon noon heddi e ñamdu mon e yardu mon ñalawma tan ko lewru woturu. Ko heddi ko kala, on gonta yar kafe subaka so wona jamma, walla ɓen finoɓe wendogo ene jiiɗi wulnude cawdi deedi mumen. Ko walla ɗum ko kala teskoɗon ko kananara. Maykinali e jalniga pop ma on mbattu yiide ɗum joni ko ɓoyata ko. Kono kadi yewtere mon Buuɗal Yurmede ko fate tarihaji annabaɓe ma aroy so jomiraɗo haaji, taw kadi koye ballodiral hakkunde musidɗo mon Sar Abdoullahi Sarr e ceerno Khalid Abdoullahi Sy. So Allahu lamɗo jaaɓi, ma min garoye mon ngam famminoyde mon gueɗe ɗe kala, so Allahu lamɗo jaaɓi. Musidɓe tedduɓe, yewtere men Buuɗal Yurmede ko khutba wasiya. Ko ardi kala, mboɗo wasiyi hooram, mboɗo wasiyima an keɗotoɗomi o. Taktoɗen ɗemɗe men ɗe faade Allah subhanahu wa ta'ala. Taktoɗen ɗemɗe men ɗe faade Allah subhanahu wa ta'ala. So en diiniyankoɓe, waɗata men julɓe ko julde nde, kadi julde nde alay sago nde sella. Sellinta julde noon ko farillaji gonɗi e julde ɗi, tawa aɗa wawi sellinde ɗi, kono kadi jangin mo jangata o, taw mo selli. Sabu woni njuulu ko Fatiha, alay sago noon mbawa taktade ɗemgal ma ngam moƴƴitinde ko jangata ko. Jangen taktade ɗemɗe men e taftade ɗemɗe men, gila to bangge julduɗi men, e takbiraji men, e cubihinali men, e tehiyaji men, e calminali men. Ɓayde diine o, nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam ko Arab, Qur'anan Arabiyan, Qur'ana ko Arab. Jamirɗa ko ya juldu Qur'ana. E nder julde he, tehiyaji ɗi, cuɓihinaɗi ɗi ko ɗi Arab. Jamirɗa ko ya jangir noon. Mbele mbawa sellinde ko kaldata e joome ko. Mbele mbawa sellinde ko jamirɗa ya juldu ko. Ko jamirɗa ya timminir dewal ma Allah ko. Alay sago noon taftoɗa ɗemgal ma ngal, ha ngal wawa jangude ɗum ha sella. So tawi a himmirni ɗum tan, Allah wallete. Taftoɗa ɗemgal ma, cellina. Cellina Fatiha ma. Cellina cimoje ma. Cellina cubihinali ma. Cellina tehiyaji ma. Cellina duworɗi ma. Cellina an dema Allah ɗe ha timma. Diine hersinaki. Mi wawa hersinaki, mi anda hersina sabu hay goto jeeya, jeeyi ko Allah, Allah jeeyi diine mum. Diine ko a suɓima wonde julɗo, a dañi diine, a woni julɗo, a jeeyama e l'islam. No goɗɗo fof jeyira e nder l'islam ni. Hay goto ɓurani neɗɗo goɗɗo o e diine. Moni kala ne foti daranade diine, darano diine mum l'islam o, darano dewal mum Allah faade Allah, nde tawno ko ɗum o sohli e ma. Ko sohli e ma ko noon, tottumo ɗum ha timma, tottamo kadi no timmiri, no fewiri, no yiɗiri, no nanirta. An hoore ma kadi ganda tottiri noon. Ɗum woni dewal ngal Allah. Diine hay goto jeeya, jeeyi ko Allah. Ɓurodiral Allah, ɓurodiral ɗo Allah so ene woodi, koko Allah wi ko. Wona o, wona o, wona o. Ko kulɗomi o tan woni ɓattiɗomi. Inna akramakum indallahi atqakum. Teddiɗo Allah tan ko kulɗo Allah. Wona goɗɗum ɗum, wona goɗɗum ɗum, wona wutte o, wona laafa ka, wona murnande, wona goɗɗum o. A sellini, a huli Allah, a ɗoftima keeri Allah, a moƴƴini faade Allah, tan a teddiɗo Allah. Allah sohli e men ɗum. Ko heddi ko duttoɗa ƴeewa teddodirde e yimɓe ɓe. A teddiɗo Allah, teddodira e ɓe nguurɗa ɓe. Wata bonnoyde teddungal ma e Allah. Ko Allah waɗi kala, ko ha nafa en. Nde tawno, Allah yiɗi tan ko ɓi Adama. Kala ko tagi wo tagani ko ɓi Adama. So ɓi Adama ko joom hakkille, ko Allah wi yo micco, ƴewto, ma was bonde hen. Ɗum ko wasiya gadiɗo. Wasiya men ɗimmo, ko alay sago jangen jangude yafnade. Ko ɗo calminten Ceerno Ahmadou Tidiane Ba to Kay Hayɗi Moderne. Min calminima, min ñaguimama du'aw, min neldi du'aw, min calmini dental ngal kala, min calmini galle o e ɓesgu kala. Min dewni calminaɗi kadi e musidɗo men, giɗo men, sehil men kadi, sehil ma, giɗo ma, musidɗo men, giɗo men, ɓi neni men Haali Abouba. Amin belti no feewi ɗiɗo hen audio ji ɗi min keɗi e ma, won komin jangi hen, won komin teski hen, kadi ene andina amen neɗɗo ɗo woni kala yo rento mawnikinade so tawi tooñi, wiide yaafo. Min tooñma, wima yaafo. Ko kalmi ko welanima, ɓayde koye dow ma kalmi, koye inde ma kalmi, koye ma kaldumi, a wi welanima, wima yaafo. Ɗum ko neɗɗagu. Ɗum ko neɗɗagu, wona yiitade hoore mum. Yiitade hoore mum, yiitade dental mum, yiito gandal mum, yiito hoolare mum, yiito jawdi mum, yiito fayida mum, yiito kongu mum, yiito mawnikinare mum, ronka wadde ɗum, ɗum jangini min. Ɗum jangini ko heewi. Ene jangina en, jangen yafnade. Ko mbawɗa wonde kala, quel que soit. Sa yiɗi gona patron mawɗo, sa yiɗi gona kewɗo doole, sa yiɗi gona kewɗo duuɓi, sa yiɗi gona kewɗo gandal, sa yiɗi gona kewɗo basal, sa yiɗi gonɗa kewɗo doole, sa yiɗi gona lamɗo, ko gonɗa fof gona kono janngu yafnade. Sa tooñi neɗɗo. Sa tooñi neɗɗo, janngu wiide neɗɗo o yaafomi. Mbasa ɗaccude ha julde ara, moltoɗa caggal julde, ngam wiide oɗon jarlo, oɗon jaafo, ala koy. Neɗɗo yo janngu yaafnaade, kadi yo janngu yaafaade. Sa janngi yaafnaade, on mo jaafniɗa on kadi yo janngu kanko ne yaafaade. A jaarama ceerno, yo Allah yoɓe moƴƴere. Ɗum ɗo hen aɗa wawno wiide an haaju ma ala hen. Ɓen na njaha bolol maɗa. Jambaragal wona e toonje jando. Jambaro ko ganduɗo ko waɗi ko, ɗum ɗo henna welani joomi ma yaafo. Aɗa yiɗi Allah yaafo ma, a yaafonoto. Annen aɗa yiɗi Allah yaafo ma, a yaafoto. Ñande kala astaghfirullah, Allah yaafomi, Allah yaafomi. A, saɗa yiɗi Allah yaafo ma de, annen a yaafoto de. Kono kadi a yaafonoto, kadi annen kadi a yaafoto. Ɗum noon, janngen yaafaade, yaafnaade. Woni yimɓe ne ngoodi, ɓe njaafota ko haa abadan. Allah e maɓɓe tiidde ɓerɗe, e tiidde ñiire, ɓe ngona yaafotooɓe. Min, kaari kay mi yaafota ko mo haa abadan. La ilaha illallah. Min, kaari ko waɗimi ko, haa yeeso Allah mi yaafota ko mo. Teni an ñande kala ɗo yo Allah yaafo ma. Nde njuulɗa kala, astaghfirullah. Nde njoɗɗa kala, yo Allah yaafo mi. Yo Allah yaafo mi. Ñande kala aɗa woofa Allah. Ñande kala aɗa waɗa ko Allah yiɗa. Te ñande kala wiya Allah astaghfirullah. Hay astaghfirullah ma o ni sellani, mbiyata ko astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ɗo no mbimi nane, janngen sellinde ɗemɗe men. Hay no jafnotoɗa Allah ni sellani, kadi kadi mbiya a yafata ko. Ñande kala aɗa wiyami Allah yaafo, Allah yaafo. Te no jafnotoɗa Allah ni, ni hoore mum sellani. Te no oɗon wima yaafomi, a nani kam yaafomi, kam ne selli, o kam ne haalni ne selli, mbiya mi yafata ko kaari ha abadan. Min e kaari gasi. Min e kaari kay, hay yawmal qiyamata mi yiɗa yiidemo. Subhanallah. Ɗum ene jeeya e konnguɗi yorde ɓernde. Sabu woni konnguɗi yaltata so wona e ɓernde yorde. Yo Allah dandu en e ɗum. Yo Allah dandu en ɗo ɓernde yorata, ha neɗɗo ronka yaafaade, walla ronka yaafnaade. Sabu Allah wi en, onon ɓiɓɓe Adama ɓe, ene jogii e moɗon, onon ɓuri tiidde ɓerɗe hay kaaƴe. Sabu ene jogii wone kaaƴe, ene pukko ngam kulol Allah. Ene jogii wone kaaƴe, ene pukko ngam kulol Allah. Ene jogii wone kaaƴe, ene fuccito ndiyam yalta e muɗum ngam kulol Allah. Ene jogii wone kaaƴe ne ceɓa, taw ko diƴƴe, njalta e mum walla ɓuuɓa, walla ngasa haa ɓooya keftoɗa ɓuuɓol, ɗum fof ko kulol Allah. Ene jogii wone ɓerɗe ɓiɓɓe Adama, ɗe ɓulata ni saka gite maɓɓe ngal ngal na gondi. Ɓe jogii ko ɓerɗe tiiɗɗe joorɗe. Neɗɗo noon, ko neɗɗo tan. Mi haalan mon ɗo huunde wootere. Kala nde njiiɗa nguurndam ma satti, ka cattuɗo. Kala nde njiiɗa nguurndam ma newi, ka newiɗo. Ni tan foti. Listihar nani. Oɗo listihar o moni. Mboɗo waɗan ma listihar, jooɗo. Ko njiilɗa fof a dañata. Ko ɗaɓɓuɗa fof a heɓata. Nguurndam ma ne tiiɗi, ne satti. A yiilima ha tampi, aɗa ngi dañde. Ƴeewto comportement ma. Aɗa satti tan. Ka neɗɗo cattuɗo, a wona newiɗo. Sabu kala neɗɗo newiɗo notti koye inde Allah Laɗif. A wawa newaade, inde Allah Laɗif wasa nadde e ma, geɗe ma mbasa newaade. Wawa wonde, geɗe ma newor tan, an geɗe ma newor tan. Aɗa wawi jooɗa joni ala hay pingu ma mum. No fulɓe mbiyata ni, hande hay pingu ma mum mi ala. Firti mi ala hay mbuuɗu. Kala ñande ɓe mbimami hay pingu ma mum mi ala hande, andu hay mbuuɗu joom ala ñande hen. Way kono ivoirien ji ni. So ɓe mbima tan il est mort, andu haydara waccani. Waccani galle, waccani puccu, waccani mbabba, waccani compte banque, waccani haydara, kanko haydara Allah horonte makko. Il est mort, haydara waccani. Mais il est décédé, wonko acci. Sa nani ɓe mbi tan il est décédé, wonko acci, omo acci galle, omo acci kalis, omo acci ko ñamete. Kono noon o maayi, il est mort, o ko haydara accani. Enen ne kalde pullo wima pingu mamum. Andu kañum ñande hen haydara ala. Ɗum noon, so tawi ka neɗɗo newiɗo, hay ñande hen so tawi hay mbuɗa ala, wonata 30 minutes Allah jippinanma joni joni neɗɗo mo ene tottuma hunde, walla mo nelduma hunde, walla mo ene waɗanma hunde. Sabu ka newiɗo. Neware ko demuɗe neware. Sattude ko demuɗe sattende. Allah subhanahu wa ta'ala nde neli annabi Musa, o rokki annabi Musa sembe. O rokki ɗum sawru. Sawru ndu ne wahlo. Ene wonta kala ko wela. O rokki ɗum jungo, kawisaji mawɗi. Hande so goto men hemno ɗum, wontata ko milliardaire. Heɓa dow, daña garde corps uji ha heewa, wonta yiye, wonta haalde. O rokki ɗum kawisaji timmuɗi. O wi ɗum, "Yah to Fir'auna, ndi ngaari hawnundi, wiindi ko kañum woni Allah." Ƴeew, holko Allah wi annabi Musa, "Sa yehi, wimo konnguɗi newiiɗi." Ay, tawno Allah ne yiɗi newiiɗo. Allah ko laɗif. Allah ene yiɗi newiiɗo. Allah wi mo, "Sa yehi, wimo konnguɗi newiiɗi." Allah janginta neɗɗo sattende. Allah janginta neɗɗo yo jog konnguɗi cattuɗi. Allah janginta ɗum. Sabu Allah ko laɗif. Laɗifun bi ibadihi. Allah ko newiiɗo e jiyaaɓe mum. Allah ene yiɗi jiyaaɓe mum newondira. Demuɗe newaare uddito hakkunde maɓɓe. Listihar, sa yiɗi gurdam ma fof newo, dañde visa en, dañde golle en, dañde galle moƴƴo, dañde gorko moƴƴo, dañde debbo moƴƴo, dañde ɓesgu moƴƴu tan, newo, won neɗɗo newiɗo. Sa woni newi tan, gurdam ma fof newo. Sa yiɗi geɗe ma fof catta, won neɗɗo cattuɗo. Geɗe fof kala keɗa sattin. Hay so ko neɗɗo tan mbiyami, kala ko waɗa o gantinata, gurdam makko kanko newata ko no feewi. Kala ko mo waɗa, omo waɗa de kono ma o gantina hade makko wadde. Ɓe ne ngooti. Kala ko mo daña ko ma gantina, hade makko dañoyte, taw tampi. Ɓe ngon dañoɓe hunde ala dernière minute. Ko listihar ngon mi waɗande men de. Kala neɗɗo gantinowo, caggal mum o waɗa. Kala ko omo daña ko ma gantina ha ɓooya nde waɗa. Oɗon gandi ɓen ne ngooti. Wona yimɓe ne ngooti, kala ko ɓe daña ma gantina ha ɓooya nde ara. Sabu hollum kamɓe ne ko ɓe gantinoɓe, kala ko ɓe mbaɗa ko ma ɓe gantina ha ɓooya nde ɓe mbaɗa. Allah yoɓat tan neɗɗo o no wayni. Sikke ala hen. Kala no mbaɗa ko noon Allah yoɓirtuma. Ɗum tagi mbimi defte ɗe. Jangene koye men, sa jangi hoore ma, jangi deftere. Hande, aɗa wawi wonde hafiz e neɗɗo. Janga neɗɗo ha gona hafiz. Ko toon hande connaissance uji ɗi ngoni. Kala ko haala e Qur'ana nanay men. Sa ruŋima neɗɗo, sa ruŋima Qur'ana. Koye dow sifa, beele paama neɗɗo, ganda. Allah toñata hay goto, Allah lorata hay goto. A sattat, satta. Ko cattuɗa ko, Allah yoɓirma sattende. Newoɗa, Allah newna. Ko newnuɗa ko, Allah yoɓirma newande. Gantina, Allah gantina. Ko gantinɗa a waɗoyi ko, Allah yoɓirma ɗum e gantinali wonoya. Kono taw satti. Tesko ɗe ɗi listihaaruji tati. Mbaɗon e posuji mon, jaadon hen. Ɗo yontere, so tawi on jiyani, mbiyon kalmi ko wooday. Janngen newondirde hakkunde meɗen. Ɗum ko wasiya ɗimmo. Wasiya tataɓo o, janngen haalde konnguɗi moƴƴi. Jaltinen konnguɗi vulgaire e nder rendo men. Sabu ne jogii woni yimɓe, So ɓe ndonkaniima, so ɓe njiɗi ñifde ma, walla ɓe njogii ustude doole ma, walla ɓe njiɗi ustude ma, walla ɓe njiɗi hoynude ma, walla ɓe njiɗi bonnude fayida ma, ɓe piiran ma ko konnguɗi mettuɗi. Taw joom waɗata comme no genre yano ni, no comme giƴiraago, walla no comme ndenɗiraago, taw ne fiima konngol mettungol. Njiya yimɓe fof, neɗɗo feeña tan, mbiya, "Oɗon cogori salmina, a, mi tikkaniima tan, ndumtuɗa." Hay soko gaajaate, kanko ko jontaaɗo, ko tinɗo hoore makko, ko kellifaaɗo, ko baɗɗo fayida, ko timmuɗo, a hersiniimo. Sabu woni yimɓe teddinɓe mo nana coomi heen. Ko ngonɗa denɗi ko ko kala. Ko ngonɗa giƴi ko ko kala. Ko ngonɗa bani ko debbo ko kala. Ko ngonɗa neɗɗo ɓattiɗo mo ko kala. Caggal tan wonɓe o wondi, salmin mo. Salmin mo, salminan teddundu. Calmodiron calminaali tedduɗi. Saɗa jogii ko moƴƴi, haalde e makko, kaala e makko. So mo jogii ko moƴƴi, o haala e ma, o haala e ma. So woni onon ɗiɗo noon, sa yiɗi ñaafondiron. Sa yiɗi cokkondiron, sa yiɗi ndumtoɗaa mo. Mbiya min ko mi tikkanɗo ma. Ka gaccuɗe mi, a salminta kam, a arata yam, min kay ka goppuɗo. Ɗum ko hakkunde mon ne ɓenna. Kono kala nde neɗɗo wondi e neɗɗo goɗɗo, rento wiɗa an kay kaari ko mi tikkanɗo ma. I an kay kaari a woppi min. I an kam kaari nanngam. An i kaari an kam, i an kam kaari ko mbaɗɗa kaari ko. Ɗum wattaake. Woni yimɓe ne ngooti. Aɓe ɗawa haqillaaji moƴƴi. Nde tawno huunde kala koye ɓernde yaltata. Walla neɗɗo jooɗo, yimɓe ne njeewtida e mum, neɗɗo goɗɗo wona e weddaade konnguɗi de ustude mo, haalta taarihaaji makko, walla histoire uji makko, walla no wonirno, walla baydiyaagal makko, walla élevaagal makko, walla goɗɗum e goɗɗum, walla haala sifa makko no wooruno. Njanngen comportement moƴƴo, njanngen haala moƴƴa faade e neɗɗo. Njanngen haala moƴƴa, njanngen comportement moƴƴo, njanngen kadi wertude jeese ɗe. Aɗa anndi fulɓe ne kaala konngol gootol mbiya, "Yeeso wona leeter kono ne janngo." Neɗɗo, wertan mo yeeso ma ngo haa laaɓa. Sa wertanii mo yeeso ma ngo haa laaɓi tan, o wertante yeeso ma ngo haa laaɓa, calmondiron, ngonon neɗɗo gooto. Tinnoɗen, sukaaɓe ɗo ɓe ngoni, sukaaɓe ɗo. Teskoɗen no moƴƴi. Teskoɗen no moƴƴi sukaaɓe. Gila to konnguɗi ɗi ɓe njogoto hakkunde maɓɓe. Konnguɗi mettuɗi, konnguɗi muusɗi. Naane en kaalino affaire yaafnaade e yaafaade. Ene fuɗɗo gila to sukaaɓe ga. Cukalon ma, so won gooto waɗi gonngel ngel ko feewaani, sa wi ɗum yaafno kaari. So ngel mawnikiniima yaafnaade, so mawni on ko mawnikiniiɗo. O yaafnotaako hay gooto. Keno satta ɗo wuurdude. Wona ko neɗɗo cattuɗo wuurdude, mo mawnikiniiɗo, mo yaafnotaako hay gooto. Cukalel ko ma janngine ɗo famɗi ɗo, waawde yaafnaade e waawde yaafaade. Takte e waawde tottude e waawde renndeede. Kala ko dañaa ko, ko rennda. So ngel dañii kuppol mburu, ngel jannga feccude heen heddiiɓe. Kono so dañii tan o moftat kanko gooto, hay gooto o rokkata. O so mawni rokkata hay gooto. Fof ko gila e base. Sa yiɗi anndu neɗɗo tan, janngu ɗum gila ne famɗi. Dañoowo gila ne famɗi ne rokka heen yimɓe. O so mawni ko dañi fof yimɓe keƴat heen. Dañoowo gila ne famɗi ɗawa yimɓe mofta haa tiiɗa. O so mawni hay gooto heɓata. Ndaare ko njiimi ko. En njigi woni sukaaɓe gila pamɗi ɓe peccotaako haydara, ɓe memata haydara. Kala ko ɓe dañi ɓe ndokkata hay gooto, kamɓe tan. Ɓe njiɗi kaake jenen kono wonaa kaake maɓɓe. So kon mawni seeɗa kon dañi, a yiyata hay ko, a yiyata kaalis makko. A yiyata hay ko dañata. Heewɓe kadi waaɓe noon ñaamata hay ko dañata ko. Holtinta hoore mum, ñamminta hoore mum, safrata hoore mum ko ma ɗeɓa dañde bone tan. On so dañi debbo, dañat bone. So dañi ɓesngu, ɓesngu feewata, moƴƴaani. Huunde mum kala koko yoori kos, sabu ko joorɗo kos e hoore makko, Allah yoorna mo kos. O yoorat kos e hoore makko, o yoora kos e yimɓe ɓe. Allah wiya mo jawdi ma ɗen, kono anndi de a wuurta e mayri, Allah. Allah ko Allah tan. Wayi kono neɗɗo kaalowo yimɓe ko boni ko, kanko no dañata neɗɗo kaalowo mo ko jam ko, ko boni tan. A haali neɗɗo ko boni tan, neɗɗo goɗɗo daro haalma ko boni. A wiyat neɗɗo ko boni tan, neɗɗo goɗɗo daro wima ko boni. Mbaɗa neɗɗo ko boni, neɗɗo goɗɗo daro ma ko boni. Mbaɗa neɗɗo ko moƴƴi, neɗɗo goɗɗo daro waɗa ma ko moƴƴi. Kaala e neɗɗo ko moƴƴi, neɗɗo goɗɗo haala ma ko moƴƴi. Mbiya neɗɗo ko moƴƴi, neɗɗo goɗɗo wima ko moƴƴi. Ni Allah wayi. A finat tan aɗa ɓawlini yeeso. Yimɓe fof pina ne ɓawlini yeeso e ma. Sa fini aɗa ɓawlini yeeso, aɗa ñirɓini. Mo jiiɗa fof taw ko ɓawlini yeeso e maɗa. Wona kamɓe jeese men ɓawlide, ala. Koye ma ɓe ɓawli jeese. Sabu Allah ko noon yoftirtuma. A finat hande tan ɓernde ma nen fayi dow, aɗa yiɗi haɓede. Mo jiiɗa ma fof kañum ɓernde mum fayi dow e ma. Kamɓe ɓe jala ɓe pija. Kono kala mo kalɗa, a dañata hen haala moƴƴe de. A dañata hen belka. Sa faami ɗum tan, a tattoto hoore ma. Sa faami ɗum, a tattoto hoore ma ha mbawa hejjede. Ƴeewen tattade gonangal men ngal no gonirɗen ni, beele Allah subhanahu wa taala walla en. Ɗo jiɗɗen sakkitorade yewtere men, garaten koye oɗo henna gorko. Kanko haalani en. O wi ko haaside. Kanko haali. Yo Allah dandu ngal ɗemngal kaalowal oɗon nana. Haalde ko fepindi. O wi, "Musidɗam Sarr, mi haalan ma. Min de komi haaside. Kadi mi heɓi haqiqa komi haaside. Kadi mi yelanama komi haaside. Sabu ko sernaɓe kaalata ko fof e haasidagal ene am." O wi kala nde haasidagal haala, omo tina ɗum e makko. Omo tina ko kanko wiyete. O wi so tawi haasidagal ne haali ɗo, jooɗi ɗo, hay soko audio haasidagal o heɗi, ko audio o haalata ko fof nana e nder makko. Firti ko haasidi. Mbimi, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Allah. An, a natti wonde haasidi? O wi, "Aha, mi natti. Ko ɗum jimmi haalandema." O wi kam, "Ko ɗum jimmi haalandema. Komi haaside. Min mbimomi ɓayde ha teskimmi ma, a natti wonde haaside. Ɓayde a andi ka haaside, ko ɗum jimmi haalandema." Sabu andude ko haaside, ene taga neɗɗo nattude wonde haaside. Sa haaside, a anda ka haaside, moƴƴani. Holko bandaji haasidagal haaldete ha yimɓe nana, so memima ganda ka haaside, ɓayde moƴƴani, goppa. Wona. O wi, o andiri ko haaside, omo jogii ɓi bam makko. Ɓe meeɗi ɗannade. Ɓe payi caggal leydi maɓɓe. Ɓe ngarta mbaɗa takal te pilta. Goto maɓɓe fof dañi bitikel ɗo ñooki. Aɓe ngoni e bitikon maɓɓe. Aljuma kamɓe njuultoyta. Hande ɓe ngotto bitik makko. Janngo ɓe ngotto bitik ɓi bam makko. Noon ɓe ngoori. Ha waɗi saha goto no ɓi bam makko wimo, won waaji goto nan ɗon ne waɗa visa ji. Laggu, laggu, kono ko yoɓete ko no seeri seeɗa. Min no won ko ndendinnomi, ko ndendinmi ko noon, ene wawi yoɓde visa o, kono so visa o yalti, jimmi ko mbannami. Billet o, so mi yami yettima, mi nelduma. O wi, "Eyi." On yehi tan, ɓernde makko nde faaɗi, ɓandu makko ndu wuli, o wayno dañƴo tension ngabbuɗo ni. O ronki fewde, ñande o ronki wottade, o ronki fewde. Omo duwo yo on dañ e ɗemngal makko, kono ɓernde contre woto on dañ. O, hankadi ɓernde haasidini dal. Ɓernde haasidini woto on dañ. Sabu on wawi rendinde ha dañi ko dañi ko pour yoɓde visa, kanko o ronki rendinde ko yoni seeɗa, haasidagal joli. Omo yiɗi tinnitade, kono o ronki, o tini haasidagal nana jola. O wi o tini ɗum. Woori noon ha woni dumunna juɗɗo. Ɓe juuloyi tisubar, ɓe gottoyi ñande hen ko galle ɓi bammakko, bitik ɓi bammakko. Ɓe gotti, ɓe gayni tan, on siwi ataye, hawre téléphone mum soni. Waajo wimo, "Altine ngara, a dañi rendez-vous ambassade." O wi ɗo jaggi kaas omo yara ɗo, o ronki yo ɓennu. O wayno dogaaɗo reedu ni, kanko haali. O wi on, ah, yo Allah newnude, kono omo tina e nder ɓernde makko he, woto Allah newna mo dal. O ronki feewde. Ñande altine nde, on yehi, o noddi ɗum téléphone, o wi, "Jooni njaltumi ambassade, mbiyami mi ar 15 heures." O rutti 15 heures, o heɓi passeport makko, o noddi ɓi bam makko, wi, "Ah, Allah de newni mi dañi visa o." O wi ñande on jamma o ɗaanaki. Won case de santé gooto nan sara bitik makko ɗo, o yehi toon, ɓen tawi tension makko ne ŋabbi. O sippiri heen kam, ha o itti haalis, o totti on. On diwi yehi. Caggal muɗum noon, kanko ne wo jokkodiri e on mo jokkodirno o. O naani dossier ji makko. On fewni dossier ɗi ha gasi, rokki mo rendez-vous, o yehi ambassade, o heɓani visa. Passeport makko tampa 6 mois, woto darto ambassade ɗo. O fuɗɗi anndude noon ko haasidi ni oya ko, ko ɗum jeyi sababu ga o heɓani visa o. Kono kadi o teskima wona ɗon tan, hay banngeji goɗɗi omo tina e hoore makko saha so neɗɗo dañi ko weli, walla ko mawni, walla ko waɗi fayida, omo ronka weltade, sabu ha tenti noon ɗo bitim makko woni ɗo, wonmo takkodiri o ɓuura yiɗande ɗum ni wona geɗe. Omo haaɓa heen. Waɗi jamma gooto noon o leli, won jiyaaɗo Allah gooto nana hedde cuuɗi maɓɓe to. O wi kanko noon, so hooti ko jaho juuroyaade jiyaaɗo Allah o. Nde Allah nawtimo haa leydi maɓɓe, o yehi to jiyaaɗo Allah o. O yetti, o salmini noon haa gasi. O wi ɗum, "Min de, ko mi haaside. Sabu kala ko haasidaagal haalete ene am. Mboɗo andi heen noon, mboɗo yiɗi yaltude heen haa laaɓa." On sakkitimo darɗe ɗe o juulata, sakkitimo wirdu mo o waɗata, sakkitimo du'aw mo o waɗata, e sadak mo o waɗata. O yehi o waɗi ɗum balɗe tati, o tini e hoore makko geɗe keewɗe ne ngiwa e makko, omo watta yiɗande yimɓe jam. O watti kala neɗɗo heɓi jam, o welto, o moosa. Nden o yiyatano ɗum. Nden hay so neɗɗo jibin tan nden, o ɗeɓata kono neɗɗo mo weltaki ni. Walla yiyata tan ko yo neɗɗo maayi, ɓiltoɗo. Kanko, ɗum tan yiyata yeeso makko. O watti yiide geɗe keewɗe changé makko. O watti yidde, o watti horsinde, o watti yiɗande. Ngol laawol o rutti, Allah newnani mo bitik o, marsi o dañi bitik goɗɗo. Allah newni mo o dañi visa, o yehi o tawi ɓi bamma ko, kono o tawi toon welani, o arti. O watti wadde voyage hakkunde nokkuji, o madde marchandise, omo yeeya. Kanko haali histoire o. Banda men. Haasidagal rokkata neɗɗo haydara. Kala nde jiiɗa haaside, ɓiɓɓe mum darjata, ɓiɓɓe mum mawnata, ɓiɓɓe mum dañata, kañum dañata. Sabu holɗum? Kala mo gonɗa haaside, Allah wima d'accord, ɓayde ka haaside, ɗum ɗa heɓata annene. Mi adda haaside, kañum ne haasidanoma. Haaside jibine hakkunde ballowo ma o e ma. Kala haaside mo kaasinoɗa neɗɗo, haaside on wontata ko honde wontata ko daabayel tokosel, wona ɗon ene haasidanoma. Kala ko faano e ma, faata bangge goɗɗo. Kala ko arta e ma, faata bangge goɗɗo. Tinnoɗen no moƴƴi, musidɓe tedduɓe. Allah subhanahu wa taala walla en. Ɗum ɗo wonno hande meftande e yewtere men buuɗal yurmede aljuma. So haaji jomiraɗo o noon, yontere faande altina ha aljuma, en keɓoyta aroyde e yewtere men buuɗal yurmede. Kono musidɗo men ɓineni men Haali Abouba, ma aran men e yewtere buuɗal yurmede. So haaji Allah Rahmanu, musidɓam tedduɓe, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe.